weltare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa takkusan yoni to ɗal haya to mafodu to mareysa to jeeriyela tumbere to jingue jeeri to awoynata to teccana to kundela to patukona to tufde siiwe ko on takkusan juula ha e nder duɗal ceerno abdoullah koudousi to jowle ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie ma en kaale jaagoɗɗo kalfinaɗo juulagu woni commerce nder leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima commerçant ji hewɓe hutortoɓe ko fati e oɗon gaz taw ko gaz toxique on gaz ɗon ɓe keewi hutorade ɗum ko gam yawde ɓendinde mongoroje ɗeɓe jeeyata nder leydi he to leydi Sénégal commune aji kewɗi e oɗo saaha joni kolliri tigui wonde jaadani e politique mo leydi ndi ƴetti oɗo saaha joni ko fati e découpage woni tigui taccugol leydi ndi ɓe kolliri commune aji kewɗi kolliri jadani hen to leydi Mali ma jaaha to Tessalit ko camion jollunoɗo civil en ko kañum yabɓi pitol bombo sara base militaire lafaji mbulaji ɓe hinde munisma ko famde kala yimɓe jiɗo mbasi hen pittali men to leydi Bene jaagoɗɗo leydi ndi kalfinaro ko fate gueɗe nder leydi e jaccinogol laamu o holliri tigui wonde police leydi makko teeɓinoma ñande 30 avril gonɗen ndu camion ene rimdi 90 ujunere kurala ɗe calibre 12 to leydi Guinée tonne ko nokku to asannoɓe kanŋe ko leydi derguiti e mabɓe ko famdi kala sappo joyiɗeɗo wasi fittade mum to leydi Niger ma en jaaha to wuuro witego Bougourou noon ko wuuro e oɗo saaha joni tawatego e nder région mo Tissade tawatede e nder région mo Tillabéri ko famdi kala wuuro ngo e ñalawma hande o hollirama ngo ala joom wuuro mabɓe fittade mum ittama kono noon kadi almami wuuro ngo ko biftaɗo to leydi Tchad armée leydi ndi ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima 157 robɓe ɗen ɓe keptiniɓe sappo e jeeɗiɗi werla e nder robɓe ɗen hennangaɓe hen nayo koko wiyete les gros poisson woni tigui mawɓe ardiɓe robɓe ɗen ɓe to leydi Afrique du Sud to leñol wiyeteɓe Zulu wasnoɓe roi mumen guiɗa lewru mars oɗo saaha kala koye guiri gara ɓe mbawi suɓade oɗo saaha joni lomto roi o to leydi Afghanistan ma en kaale bilan jangu kaloɗen hanki won nongu nogas joyi neɗɗo wasnoɓe fittade mum to Kaboul e nder école goto to Kaboul bilan o ɓeydima no fewi ñalawma hande o eɓe jaara 50 mayɗo bisimilla moon e ketki hoto dirte joni piren pacciren. Ceerno Djibisi ko wittiyanke leɗɗe safriyanke safaruji fina tawa Ceerno Djibisi komo Allah luɓiri gandal hande jaadindo gandanawal e ɓalawal kala Ceerno Djibisi ko laaɓaɗo listihara moƴƴuɗo longal bawɗo halwa Ceerno Djibisi ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra wodduɓe kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe ɓe darottaki kala Ceerno Djibisi ne yawrana ustaraɓe gorago jippiɓe e leeso eɓe mani mumen moƴƴani walla joguiɓe mani setta kala omo safra jomumen ha jiito koye men hano hannirta ni Ceerno Djibisi ene jogui leɗɗe e fannuji ɗiɗi hen fannu goto so tawi a mimiɗen leɗɗe fodde 13 rafi comiɗe e ɓandu maɗa ina jalta ha laaɓa hano hannirta ni fannu goɗɗo so tawi a ƴettiɗen leɗɗe fodde 19 rafine yaltayma ha laaɓa Ceerno Djibisi kollaɓɗo reedu malaɗo wune Ceerno Djibisi so yenanama ka miskin Allah ala halisa a miskin Allah omo safruma Allah ɓolo taw hay mbuɗa yoɓani so wona taw noon ko wodduɓe rafiji ɗiɗi woni on mo hoore mo wenciti ha haɓɓa walla janowo bargal ko ɓe woni ɓe o safrirta Allah ɓolo Ceerno Djibisi so tawi aɗa sohli ƴewgal so tawi a ɗacci inde maɗa inde nene maɗa so yurnanima ma cikkata mataw ko nder ɓerde ma o hoɗi walla mataw wol kalanɗomo alhaali maɗa saabu ala ko heddata haydara
ceerno Djiby Sy ene wiya dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni mo tawe to base makko tawatede nder Nouakchott lamorgol yiɗi Mauritanie to leegal bitegal ne tette sara jeere ne tette numéro makko ko goto ko 47 22 80 84 ko kadi woni numéro makko WhatsApp omo jogui base makko kadi ene tawe e nder leydi Mali to Nioro leydi Mali woni toon ko miñi ko laaɓade golle ɗe ene wiya Samba Sy numéro muɗum on ko 00 223 92 22 94 71 ceerno Djiby Sy ne wiya dendagal kilene mum kala garowo yo tinno yo addor nokku to waɗiri ayeji mum e safaruji mum omo andina kiline makko kadi lewru korka ndu dartinani golle ɗe koko jokki ɗum noon mbadden dando faade e ceerno Djiby Sy mo Allah luɓiri hande gandal hano hannirta ni kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo bira jeenaya lewru me hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e goho kabaruji men e ɗemgal pular e sowto he ko musidɗo mon sehil mon Ghali Abouba to karallagal to ko miñi men sehil men Saydou Abouba honno kewɗen wadde guila korka lewru korka ndu dari ko adi kabaruji men eɗen kewi bismade goto e serembe dental ngal hono Kalidou Abdoulaye Sy o yewtide kewten makko ko fati diine beele dendagal hettiyankoɓe jayde nde kala ene mbawa naftorade mbawa ɓeydorade ko fati diine men muɗum men Kalidou Abdoulaye Sy hande noon jiɗɗen namdade koko fati e tamamuya holko woni tamamuya e hol farillaji tamamuya e hol sunnaji tamamuya eɗen jiiɗi andude kadi holko woni hol poɗɗo tamade e holmo fotani tamade e holno tamuya kadi foti waɗirede ɗum noon ceerno Kalidou Abdoulaye Sy bisimilla maɗa kalana min holno tamamuya waɗirte e hol fotɓe tamade e hol tigui ko wiyete hol fotɓe tamade holno foti tamorede Kalidou Abdoulaye assalamu aleykum وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته غالي أبوبا سيدي به مسلمنيما التاري بفول بأندو دين ما فوف كونا دم كو هاند لامدي دا ان كو tamamuya ko gotel e mbadiji laabal ngal ganduɗa ine darto darde salligi walla ni ene kadi darto darde longal farilla sa ande neɗɗo o waasi dañde ndiyam tan ha laaɓi ma walla ala omo jogui ndiyam kono noon omo jogui saabi kaɗo omo gollorade ndiyam nan ko wayno rafi e ko nandi hen sabuyeji mum noon ne goodi ko wona gotel wona ɗiɗi wasde dañde ndiyam ha laaɓa walla jogade rafi mo ganduɗa suusa memde ndiyam ene ɓeyde rafi o sababu ne memede ndiyam walla koye ladde o woni omo jogui ni ndiyam kono ko jarowo ndiyam nam wawa yondemo yarde e salliginade foof ɗo omo tamo o juula walla ni o huuli hoto waktu yaltude o dañani ndiyam o tamo o juula walla ni ala omo yiɗi julde o yiɗa waktu o ɓennata o juulani o dañani ndiyam o fonno ko lootade ɗo omo tamo o juula ɗum ɗo fof ne addanamo tamade walla ni ala omo yiɗi salliginade omo andi ndiyam nene to kono hakkude makko e ndiyam nan baroɗe nen ɗon ene mbawi songudemo so yeehi ɗo omo tamo juulade waktu ɓennude walla ni ala ko taƴoɓe goni ɗon so yeehi omo andi ɓenne mbawi tajjamo eyyi ɗon omo tamo omo juula walla ni ala ɗo woni ɗo kay ndiyam ne woodi kono hebde mo ndiyam ɗam ala e sago o sooda kono o ala ko soodi ɗam ɗon ndiyam o ala haalis o e on saaha omo tamo o juula hade waktu ɓennude ɗum ɗo fof ne addana neɗɗo tamade so ɗum ɓenni eɗen mbawi nadde farillaji he guila alhaali o gasani farillaji tamamoyo ko ɗiɗo anniyade so ɗum ɓenni ko leydi lamdi so ɗum ɓenni o maska juuɗe ɗe laabi tati ko adi cammeje juuɗe ɗe tan ko ganduɗa ɗum ko sunna to banggue farilla ko ɗum wonata farilla to banggue tamamuya so ɗum ɓenni piggal leydi gadigal ngal ɗum ne kadi ko farilla heñade e nder farilla he yawno so ɗum ɓenni kadi farilla no wiyete tamamuya alay saago ma waktu naata so ɗum ɓenni somo tamo kadi so gasni yaata omo jokkodira tamamuya o e julde he so tawi ko sunnaji ɗi ko hesɗitinde piggal leydi piya juuɗe ma lawol ɗimmol e leydi maskude mana ko woni hakkude kuuji e mirfigueje hakkude cammeje juuɗe mana e polum toŋi e rewodirde golle ɗe so tawi ko ɓuure ɗe ko wiide bisimillahi sahade tamotode ardinde ñaamo e dow nano ardinde mana ko feeñi
e zira e dow ko suudi ko ardinde ko foti ardade ko e sakkitinde ko foti sakkitade ko pirtoji muɗum noon wayi tan kono salligi ni kala ko ene firta salligi firti tamamuya ene ɓeydi hen noon so tawi a tamima a suwa julde a yi ndiyam tamamuya o boni so ɗum ɓenni kadi tamamuya goto juulata farillaji ɗiɗi ene sella noon sa tamima a juuli farilla caggal ɗum nafilira tamamuya o memira ɗum deftere bangoroɗa ɗum jangguira ɗum qur'ana kono a anniyoto ɗum ɗo foof gila a suwa gaynude tamade sa gasni ka bawɗo ɗum ɗo kono sa gasni kadi yataw gollal ngal ere jokkodira e julde he oɗon jarlo oɗon jaafo saaha one faaɗi ko haalte kone foti hewde ko musidɗo moon guiɗo moon Khalid Abdoullahi Sy Seydi Ba mi salminima. Seydi Sy ceerno Khalid Abdoullahi Sy golle ma jooɗi peewi kabaruji men e ɗemgal Pulaar hono mbirɗen gardiɗe kabaruji men koto leydi Mauritanie pudorɗen jaagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate cellal aadi kañum e gollidiɓe mum ɓe kollori asata hanki kikiɗe o wonde e nder waktuji nogas e nayyi cakkatiɗi ɗi e nder jokki leydi he kala ko ujunere capanɗe jeenayo e yimɓe tato kolkisa tumanoɓe yaato gondani e mboroso coronavirus e nder holkiso he noon hen nogas e tato tawama e jaati ene mari mboroso e nder ɓalli mumen e nder ɓe cellaɗo ɓe sappo e jeetato kepti cellal mumen hano hannirta ni paati galleji men hay neɗɗo goto kadi ñalawma hanki o ala mo rafi o yooɓi e nder jokli leydi he kala ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e julago woni commerce o holliri tigui wonde ɓe jiiti e commerçant ji ɓe nunɗani e nder leydi he taw ko hutortoɓe oɗon gaz biteɗo gaz toxique noon woni tigui ko gaz ñawnowo on gaz noon ɓe kewi hutorade ɗum ko kamɓe commerçant ji taw ko sodoɓe mongoroje woni mongoje ɗe ɓendani e kala saaha koɓe jiiɗi yeyde hen kala ɓe mbaɗa e on ɗen mongoje mbaɗa hen gaz beele ɓe ƴawa ɓendude ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe mbawa yeyde ɗum ɓe kollori noon ɓe teeɓima ɓen hutortoɓe on gaz taw ko gaz biteɗo l'acétylène ko nder jeere to wiyete marché Maroc jeere Maroc ko toon tigui ɓe mbawi teɓade ɗiɗo commerçant ji ministre o noon no kañum tigui nulli toon seti mum timmuɗo ko kañumen mbawi teɓade yiitude toon on gaz ɓe mbawi heptude ɗum ɓe mbawi kadi uddude toon magasin aji ɗiɗi taw ko wawno ɓurno wawde hutorade oɗon gaz kanko jagoɗɗo leydi ɗi kalfinaɗo ko fati e jeygu omo jertina dendagal population ɓesgu leydi Mauritanie kala nde battata hakkillaji men nden to no fewi mbasa hutorade on gaz toxique ko fati kay e ɓendinde yoga e lijumaji walla fruit ji nde mo jertina kadi ɓen hutortoɓe ɗiɗon fruit ji nde battata hakkillaji men no fewi nden to hutorade walla ñamde ɗeɗon mongoroje taw ko hutorade to banggue oɗon gaz ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Ahmed Nasser Al Ahmed Saba holliri tigui asata hanki o sakisata hanki o jeetati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho caggal kay nde ummidi e jonde joddade e hoorejo leydi ndi hono Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi nde o joddino e mum e audience o holliri tigui eɗe o joddino on holliri tigui wonde e oɗo saaha joni cehlagal moƴƴal nana hakkude leydi ɗe ɗiɗi woni hakkude leydi Mauritanie e leydi Koyta o holliri noon to banggue wertago leydi Mauritanie e leydi Koyta ko leyɗele ɗiɗi goɗɗodirɗe no fewi kono to banggue ɓerde leyɗele ɗe koddino masinankoɓe kewiɗe ni hoddude ɓerde ɓuuri hoddude pooye ɗum noon o holliri wonde duuɓi capanɗe nayyi joni ko leyɗele ɗe ɗiɗi ne gollodo e kala hitande kadi cehilagal ngal ene ɓeydo yatirde yesso hano hannirtani o holliri leyɗele ɗe ɗiɗi ko leyɗele ɓurɗe jokkodirde ɓurɗe famodirde ɓurɗe rendude miijoji ɓurɗe rendude fandare e kala saaha e kala fannuji ɗum noon ko leyɗele ɓurɗe battodirde no fewi o ari noon ko o ari kadi omo addiri ɓattake taw ko ɓattake ummorade e miraji Koyta woni tigui gardiɗo leydi Koyta faade e on Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie ha joni koye on fannu keddoɗen Ismaïla Wul Cheikh Ahmed ko jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi jeekiyeɗe caggal leydi woni ministre affaires étrangére o joddima Anno Dias aseda hanki o to Nouakchott e nando makko sehil makko jagoɗɗo leydi Koyta kalfinaɗo gueɗe caggal leydi caggal leydi tawi kadi ko oɗon taw ko tawateɗo oɗo saaha kala e jillu mum e nder leydi Mauritanie hono Son Altesse Sanka Ahmed Nasser Ahmed Saba tawtora jonde nde noon ene tawtora nde ɗon jonde noon ene tawtora nde ɗon jonde noon hono e tawtora nde ɗon jonde hono oɗon tawa kadi ko kañum woni secrétaire département des affaires étrangères biteɗo Ahmed Sidi Ahmed Dieng wondude e directeur département monde arabe biteɗo Mohamed
biteɗo Oumar Mohamed Babou e wadɓe ene tawtora nde ɗon jonde ha joni ko yon fannu keltoɗen kanko oɗon noon jagoɗo leydi Koyta kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi tawteɗo jillu mum e nder leydi Mauritanie o joddima kadi e hoore jagoɗo leydi Mauritanie hono Sidi hono Mohamed Oula Bilal ha joni ko leydi Mauritanie keltoɗen Mohamed Moustapha Wul Moukhtar Salem Wula El Garachi ko jooma ngaalu dowlunoɗo no fewi e nder leydi Mauritanie aseda hanki o jamma o yalti aduna to Nouakchott lamrugo gendi Mauritanie oɗo saaha kala noon o wonno sippirde koye oɗon rafi jooɓiɗo fittande makko El Garachi noon ko neɗɗo El Garachi noon ko neɗɗo bawɗo wattude wallude baskineɓe bawɗo wallude miskineɓe no fewi ko neɗɗo kadi dowluɗo gandaɗo e nder Nouakchott gandaɗo ha e nder région de Trarza ha e nder région de Trarza gandaɗo kadi ha to mo gaddamo Boutela Mid Kala e gueɗe payde nde e darde nde o waɗata ka e kala saaha ko fati e wallide miskineɓe nder jokli leydi he kala ko on tigui yalti aduna ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar seno memto leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagoɗo leydi Sénégal kalfinaɗo ko fati e cellal AD kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗi subaka hande one noɓe kewi wadde kala subaka so huccide ɓesgugu leydi ndi andinde ɗumen bulletin santé to leydi ndi yarata e oɗon ñalawma hande ko fati e brosse Covid 19 ɓe koliri noon ñalawma hande o wonde nder nogas nayyi waktu cakkitiɗi ɗi ko ujunere capanɗe joyi e yimɓe tato kolkisa e nder holkiso he noon nogas jeeɗiɗi tawama e jeeti ene mari brosse o e nder ɓalli mumen so ƴeftama to banggue pourcentage ene holliri nder temedere kala hen ɗiɗo piccal jeegom ene gondi e rafi o ene ɓen nogas jeeɗiɗo noon hen jeeɗiɗo ko contact suivi woni memodirnoɓe wonduɓe rafi o nogas heddiɓe kala ko ka communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon brosse e nder ɓe cellanoɓe kadi capanɗe nayo e jeenayo testama tawama ko négative woni brosse o gasi mumen ha laaɓi paati galleji mumen sappo e ɗiɗo ene tampi sanne ma mbaɗite to banggue fofango en tawi to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann ɗiɗo e nder ɓe cellanoɓe kawri ladial tugui hanki faade ñalawma hande o leydi Sénégal noon tugui ko brosse o naati leydi ndi faade ñalawma hande o ɓe jettima capanɗe nayyi ujunere temedde jeegom e capanɗe jeenayo e yimɓe ɗiɗo windetiɓe doggol he hen capantati e jeenayo ujunere e temedere capanɗe jeetato e yimɓe nayo kepti cellal mumen ha no hannit ni ujunere temedere sappo e jeenayo kawre ladial e ñalawma hande o noon e nder jokli leydi he kala heddi taw ko wonduɓe rafi coronavirus tinaɓe e nder jokli leydi he kala koɓe temedere capanɗe jeetati e jeetato neɗɗo ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar e oɗo saaha kala laamu Macky Sall woni tigui ko yidde ɓenninde eɓɓore nde ɓe mbiyata découpage kesso noon woni tigui taccade e leydi ndi hete commune aji e région ngaji e nder leydi he e oɗo saaha noon ngon miijo noon tawa kadi ko biteɗo Oumar Gueye ko goto e jagoɗe mabɓe kañum addi ngon miijo commune aji kewɗi noon kolliri tigui wonde jadani e ngoɗon miijo ko wayno commune mo Diacksay ne jeeya ɗin commune aji wiɓe loppeta jadani e oɗon découpage saabu ɓe kolliri tigui oɗon découpage kesso moɓe ɗamini wadde kay so waɗama ko ɓuuri hewde e nder commune mabɓe ma ɓafte wattoye e commune mo Sangal Kam ko heddi ko kadi ma woto ko itta hen wattoye e département kesso moɓe jiiɗi sosde moɓe mbiyata département mo keɓe Keur Massar ɗum noon ɓe jadani hen no fewi commune Diacksay noon jogui ko capanɗe nayyi e jeeɗiɗi conseillers municipaux e nder ɓen conseillers municipaux ɓe jooɗino ɓe koynino juuɗe hen capanɗe nayyi e joyo kollir tigui ko jadani e ngoɗon miijo ko conseiller ji ɗiɗo tan kolli ene ɗofti ene jaadi e miijo Macky Sall e laamu mum ko fati e oɗon découpage kesso kanko maire ha tengti noon commune o noon ha tengti e maire mabɓe biteɗo Mor Sarr Ba holliri tigui ɓe jadani hen kadi o waɗi erago faadel Macky Sall horeji leydi ndi e faadel laamu mum kala nde ɓe jatirta ɓawo e ngoɗon miijo ko adi kay ko ɗum ɗon e bujito e juuɗe mabɓe saabu ene teska e oɗo saaha kala commune aji kewɗi e région ngaji kewɗi ne mbaɗa seppoji men walla ne jiiɗa kolliri yidde wadde seppoji men ko fati tigui hollirde jadani e oɗon découpage kesso moɓe jiiɗi wadde e nder leydi he ha joni ko leydi Sénégal keddirɗen halfinaɓe ko fati e littérature leydi ndi woni tigui ko fati e windiyankoɓe defte ha e jangguiyankoɓe defte kala guila aljumane tawe sunare mawde no fewi jaltugol aduna biyetenoɗo Dieynaba Gueye ɓurnoɗo lollude jeewo ko aljuma o yalti aduna o wirna noon ko aseta hanki o o wirna to Bamule julɓe mo Yoff e ko kanko kadi ko kanko wonno kadi présidente
dendagal ɓeɗon windoɓe defte taweteɓe e nder falde kolda ha joni kabaruji men e demgal pulaar to Medina Gounass paɗen to Medina Gounass noon e kala sahare teska tigui so yi ha oɗo waktu yettima ha oɗo saaha joni dendagal commerçant ji taweteɓe e nder jokkuli leyɗele kala ha tengti nder leyɗele men ha tengti e Medina Gounass ene kolir tigui e kala saaha weltare men mawde no fewi caggal kay hebde clineɓe hano hannirta ni no kewɗen wadde kala saaha so julde nde fandima ma en kettoɓe na commerçant ji e ballal micro musidɗo men sehil men Amadou Samba Lo assalamu aleykum. gonɗen koye ciiftirɗe nduɗo lewru teddundu wonande hitande hikkande ɓen tawreɓe taweteɓe nder wuuro men teddungo Madina Gounass ɓe kolliti golle ɗe ene jaara yesso hano hannirta niyete kono tan ɗo aɗan ɗo ɓe keɓɓiɗe caɗele courant Lamine Sow goto e heereɓe e golle ɗe de sababu le moment kam ça fait 3 jours joni ne yara yesso mais par rapport e ɗum min tardi no fewi min no fewi ɗo kam ɗeɗo balɗe kam ine samode alhamdulillah nayi ha seeɗa seeɗa eɗen jatti hen Allah eɗen jiɗi noon ko ɓuuri ɗum ko la prochaine et en fait aɗa andi ɗum mi wawa wadde ɗum assuré à 100%. Parce qu'en fait au tout début comme min ko planning liggotoɓe mais planning am fof ko hoɗi faussé comme je te dis tantôt e coupiraji ɗi Sirayi Dia on holliti kala ñowtolngol yadani e wurtude Madina Gounass ɓe ñaɓata nangudugol ñottol Siraji Dia golle ɗe machallah tampini yimɓe seeɗa tan ko affaire courant o waɗi tardement ɗum tawi kilaneɓe mbasa habde mbasa lobde gande tigui ko probléme courant ko joni tan fuɗɗi artude seeɗa kam min puɗɗima golle ɗe normal o saaha kam jonde Allah jamma e ñalawma so hekkikiɗe min hen e comci ɗi noon puɗɗima ñootede no fewi noon no ceerno ko waaji min ndenti hen ko heewi guila e ñooti daɓɓi ɗi ha e paɗɗi ɗi kam ko hankkadi komin caliɓe ɗum minen tayreɓe noon min jogui association mo ganduɗa hoorema fedde tayreɓe Madina Gounass minen jogui ɗum tawi min kaldi minen ɓe foof min mbi ko ceerno yiiɗi ko ɗum tan waɗete o yiiɗa ko min mbatta ɗum te kala mbaɗɗo ɗum kadi yiitat par ce que minen min jiiɗume koyamen waɗannoɓe mannequin ji ha joni darna e beddaji ɓen fof ay ko tardement tan dañi kono minen ittunoɓe ɗum guila ceerno Abdoul Nawouri kañum haalnomin wi ɗum wuuro ngo yiiɗa ɗum tawi minen tayreɓe wonɓe association ɓe fof min kaldi min mbaɗi fo ɗum tan hankkadi ñooteɗo sammodoru jetti min gañima ha joni wutteji worɓe timmude min mbaɗata enen kala en dendi en ñaguima Allah jomiraɗo subhanahu wa taala ndiaɗo ɗokkano tawtirede porkaji lemtimɗi wondude jaam e cellele kissal ko musidɗo moon Amadou Samba Lo Madina Gounass fewde e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema Amadou Samba Lo golle ma jooɗi peewi seno mima to Madina Gounass ko ɗon mbatten taɓande payana to leydi Gambie kettoɗen musidɗo men kodda nene Abouba assalamu aleykum. eyyi ko noon tigui Rohi Malick Lo ko kanko woni maire mo Banjul taw kadi ko debbo e nder rewɓe caggal tan nde fedde witende United City wonɓe toon to caggal leydi keptinimo ha dokkimo jeenari mawdi gam tan heptinde darde makko ɗo e nder leydi meɗen te Gambie kanko Rohi Malick Lo mo ganduɗa ko kanko woni maire mo Banjul wi ala ko hokkimo ndeɗo jeenari so wona tan wawde ɓattade rewɓe ɓe e wawde kadi wallidde ɓe e projet ji mabɓe e nangodorde ɓe caggal tan nde yaltinno fodde koppareji million ngaji sappo dalasi ngam tan e jiifa makko wawde finansude ɓen rewɓe yoga e pelle wonɓe ɗo e nder leydi men Gambie uyi ɗum ɗo de kala maire baɗowo ɗum ma waw heptinede e leydi mum ma waw kadi heptinede e diwan mum kanko noon ɗiɗon jeenari ala ko rokkimo so wona ɗum ɗon hettade rewɓe ɓe e wallude yoga e pelle uyi noon maw ɓeydu tigui rigui wakkilade e tinnare caggal nde jandi en koɓe namdimo de wonde landama ko biɗeɗo UDP de ɓen de kewani weltanade mo so heeɓi ko wayni o wiwata ɓe tooñ on landa saabu ɗum ɗo ko golle makko findirani e golle e lando kanko noon Rohi Malick Lo caggal nde o yetti Allah de o yetti tigui rigui rewɓe ɓe ganduɗa ko ɓen tigui jakori e makko kadi omo walla ɗumen e kala saaha tene kadi wi ko maw ɓeydu ɗum no hannirta ni hennete e golle tiɗɗe ɗe o fuɗɗi ɗo hennete Banjuli ɗum ɗon kadi omo ñaagui nde o yettinta ɗum e dow jaam koddonen Abouba gam weltare TV ɗo e Serekunda koddonen Abouba tinno anne ɓatto pelle rewɓe mataɓe ɓe ndin jeenari seno mima to leydi Gambie paɗen ko to leydi Mali jeen ha to wiyete salita aseta hanki o jeetati lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go sanga midi 30 ko camion taw ko camion jollunoɗo civil en garnoɗo ha to tolno base militaire taw ko laafaji mbulaji woni casque bulen ɓe municipal to tasalit ko ɓen camion tigui yaɓɓi pitolo bombo tufanoɗo e dow lawol makko ko ɗon werla o fettande
wonde musde feewi ko famde kala yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali men yimɓe joyo wodɓe barmi hen barmande musde feewi dendagal barmuɓe en ɓe foof gañiɓe hen ɓe noon ko koninkoɓe leydi Tchad tawteɓe nder nden fanda taw kadi ko gollotoɓe e fedde G5 ko kañumen garaniɓe ɗon mbawi nawde ɓe to cuuɗi cafriɗi fabade ɓe to cuuɗi cafriɗi ɗiɗo maɓe ɓe noon kañumen foof mbirna koto guuro ngoɗo wuuro witego Amachache noon waɗɗani communisme tawteɓe to Tessalit kamɓe jolnoɓe camion kala noon koɓe Niger naɓe kamɓe waɓe ɓe gañiɓe kala ko Niger naɓe ha joni kabaruji men ɗemgal Pular to leydi Mali ha joni jeena ha to cercle Djéné commandant woni mawɗo dadiɓe secteur 4 e mbadi opération moɓe mbiyata Mali ko hono colonel Oumar Traoré nana jokki jillu muɗum noon ñana jokki jillu mum de terrain e nder nokkuji to dadiɓe makko tawate eɗen mbaɗi opération o yettima noon to Djéné o yettima to Djéné e nokku to wiyete ko Kouroukala ɗum noon ko ñande jeegom e ñande jeeɗiɗi lewru gonɗen ɗum o wawi joddade ɓen dadiɓe tawateɓe sur le terrain o wawi yewtidde e mabɓe haaldude e mabɓe kay ko fati e noɓe golloto e caɗele ɗe ɓe potti toon e kadi koɓe jiiɗi e oɗo saaha joni omono jokki jillu makko noon e oɗo saaha joni yidde mabɓe kay ko habtade dendagal pelle ceɓitiɗe eno jaam duumiɗo artiri e nder jokli leydi Mali kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen jeen ha to wiyete Yirimajo Gérani ko legal tawtegal to Yirimajo ko tana musɗo waɗi toon noon ko babiraɗo goto tawa kadi ko promoteur Jabali Transit ko kañum felli ɓiyum so yimto sagata gorko mo duuɓi 15 o fewi ɗum noon tawa kadi o fellirimo ko bare million ngaji 5 bone 5 millions francs CFA ko ɗum saabi ha o yooɓi fittaɗo ɓiyi ko hay goto noon miijunoki ma ɗum yetto saabu kay kanko babiraɗo ko barɗo ɓiɗimo on teskatigi ko neɗɗo toppitiɗo famille makko no fewi kadi ko hakkude makko e ɓiɗɗo ko korsa mawɗo wonno hakkude mabɓe saabi ɗum noon saabi wargo ngo noon ko caggal kay nde o tuumi ɓiɗɗo kay ma woni ne ƴetti 5 millions caggal makko walla ne ñaami bonni kalis makko ne guime 5 millions ko ɗon tigui wone haaldude ɓiɗɗo omo feela ɗum ɓiɗɗo wona yatirde juuɗe e koyɗe kala ene walla no sukaɓe kewi wadde oɗo saaha jonta joni waɗata ni eno kaldo e guiƴum walla no kaldowo e sir mum ni ko ɗon babiraɗo o seki nani junggo e jiifa yaltini pistolet daƴimo kure tati nde o yani noon o woni tigui e lumbade e ƴiƴam makko ɗon police ji ɗe gonɗan nani piyaɗe ɗe notiti hen ko ɓen mbawi rodademo nawimo to hôpital e nder leydi he caggal ɗum noon ko ɗon tigui o waɗa évacué to hôpital mo Bruxelles ko toon o yalti aduna ha joni ka to Luxembourg to hôpital mo Luxembourg ko toon o yalti aduna ha joni kabaruji men ɗemgal Pular to wiyete jan ha to wiyete Bentia ko wuuro tawatego e nder commune mo Woutaguru ko jihadiste en noon teeɓi toon wuyɓe joyoɓe hinde braquera tampinnoɓe falde nde no fewi braqueruji ɗi noon gonno tigui koye fewjude no yiɗiri kay gonno tigui ko tufinoɓe gam yidde yande e ɓe noon tawa ko yanoɓe luuma tawa kadi ko yanoɓe luuma ngoɗo wuuro witego tasika noɓe kewatde kala saaha faddade yahannoɓe luuma walla commerçant ji ɓe kebta dendagal ko joguino kala ko ɗon noon deke ɓeɗon witeɓe jihadiste en ɓeɗe tuufiɓe kañumen mbawi teɓade ɓe teɓiɓe kamɓe joyo kala noon ɓe kolluno kamɓe jihadiste noon ɓe kolliri wonde ɓeɗon wuyɓe joyo teɓade kamɓe foof ɓe ñawate ko hono ñawore braquer uji ɗiɓe nangguno taw ko wannoɓe janggu mumen to falde men wannoɓe janggu mumen e ɓen yimɓe to mene kam ñawore ñawanno ko nder ñawore kamɓene ɓe ñawate woni tigui mone mabɓe foof waɗede gado beño noon woni junggo mum ñaamo e koyngal mum nalal taƴe ko ɗum nden ñawore woni ɓe ñawore kala maɓe nangui banggue guyka ha joni kabaruji men e ɗemgal Pular to leydi Mali jagoɗɗo leydi ndi kalfinaɗo ko fati e cellal aade holliri communiqué mum tonggode 450 ko fati e brosse coronavirus o holliri noon wonde nder waktuji nogas nayi cakkete ɗi taw ko ñalawma hanki o kikiɗanki kiɗɗo o waɗi oɗo no communiqué ko ujunnaji ko 950 e yimɓe nayo kañumena kolkisono tumanoɓe ya taw gondani e brosse coronavirus e nder holkiso he noon nogas tato tawama e jaati ene mari brosse e nder ɓalli mumen e nder ɓe cellade ɓe hen 50 kepti cellal men pati galleji men yimɓe ɗiɗo kawrela jala leydi Mali ne yaara 14 ujunere temedde 14 ujunere capanɗe jeetato e yimɓe ɗiɗo winditiɓe doggol corona hen ujunnaje 6 e temedde 9 capanɗe jeetato e tato kepti cellal men hano hanniti ni temedde 4 e capanɗe jeenayo kawrino hen la jala ñalawma hande o noon eɓe jogui 19 ñalawma hande o noon eɓe jogui ujunere temedde 9 capanɗe ujunere temedde jeegom tan jeetato e goho wonduɓe e mboros coronavirus tawateɓe e juuɗe safroɓe ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulara seno mima to leydi Mali koto leydi Benin paden jagoɗɗo leydi Benin kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi woni ministre de l'intérieur o holliri tigui wonde e nder haalande makko wonde ñande 30
tati lewru avril mayno ndu dadiɓe leydi ndi woni police mo leydi ndi ɓe pawi juuɗe mabɓe e werla goto taw ko werlaji ɗiɗi pelɓodirnoɗi hen werla goto tawama werlaji ɗiɗi pelɓodirnoɗi e mbadi accident ha waɗi mayɓe hen werla goto tawama ene jolluno capanɗe jeeɗiɗi ujunere kural ɗe hinde calibre 12 ponnoɗe jinnoɗe nannede e nder leydi hen ɗiyena ɗe noon ɗen kuure noon caggal ɗum kadi o holliri balɗe seeɗa pawi hen police mo leydi Togo woni tigui police mo Lomé holliri kañum e koye men teɓima werla goto panoɗo to leydi Benin tawne wonde Benin wanajo goto yinnoɗo kay convoynoɗo on marchandise on warlani ene jogui ujunere temedde joyyi kural tawa kadi koye hinde calibre 12 ɓe koleri noon ɗeɗon kuure kala walla foof koye fannu goto koye anniya goto ɗum noon ko yinnode kay tengtinde yidde tengtinde kay wonde balɗe sungoji ɗi wonde kay ɓeɗon lundiyankoɓe jinno tigui ko fusde leydi ndi e duppude leydi ndi e jirguidde laamu oɗon biteɗo Patrick Talla o holliri noon wonde losgoji nana jokki hen beele dendagal ɓe juuɗe men moddi e oɗon haali kala ne mbawa rewnede lawol hano hannirta ni koto leydi Niger paɗen to wiyete Bonguru ko wuuro tawatego e nder région mo Tillabéri e nder gona wuuro noon wuuro noon waɗani kerol hakkude mabɓe e leydi Mali Bonguru noon hande findani e gila aljuma noon wuuro ngo ala joom wuuro ɓe ngala almami saabu kayim bandiji wat boniɓe jeeyaɓe pelle ceɓetiɗe gaari e wuuro ngo sanga 20 e gaari dow motoji mumen ɓe mbawi ƴettude joom wuuro ngo e almami wuuro ngo caggal ɗum noon joom wuuro ngo noon yitama tigui ne waɗa almami wuuro ngo noon ha e oɗo saaha joni andaka tawi ko baraɗo walla tawi ko dahaɗo kono noon ko donkuɗo yitede taw ko wuuro ngo noon ko almami wuuro ngo noon so taw andede so tawi ko dahaɗo walla so tawi ko baraɗo koye jiilawo wona e oɗo saaha joni koto leydi Guinée paɗen aseta hanki o ko tana musɗo waɗi to leydi Guinée tana musɗo waɗi to noon koɓe to Mina tawa kadi ko Mina to asannoɓe kange gonno ko leydi yoridi guite mabɓe fodde sappo jeyneɗo ko famɗi kala wasi hen fittade mum oɗon tana noon waɗi tigui ko waɗi ko min goto taw min o waɗɗani wuuro witego Sigiri ko toon tigui tana o waɗi ha joni kabaruji men e demgal Pulaar sen ummima to leydi Guinée paɗen koto leydi Tchad noon armée nationale mo leydi Tchad woni dadiɓe leydi ndi ɓe kolliri tigui ɓe mbawi teɓede temedere capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ɓeɗon taw ko rebelle en prisonnier rebelle en e mbadi prisonnier de guerre ɓe mbawi kadi teɓade sappo e jeeɗiɗi oto e nder ɗin sappo e jeeɗiɗi oto hen otoji joyyi enen dimdi woni ko wiyete arme lourde woni tigui équipé d'arme lourde e nder temedere capanɗe joyyi e jeeɗiɗo rebelle ɓe nangui ɓe hen nayo koko wiyete le gros poisson woni tigui mawɓe taw ko ardiɓe commandant ji ardiɓe e ɗiɗon rebelle en ɓe teɓima ɗumen e nder ɓe noon ɓe kolin tawe hen biteɗo Mahamadi Béchir ɓe namdima noon kamɓe mawɓe ɓe e teɓaɓe kala holtoɓe keeɓi ɗiɗon armuji ɗiɓe kaptorto taw ko armuji garɗum no fewi ɓe kolori dendagal arme o kala ɓe mbawi ittude ɗum koto leydi Libye ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar koto Afrique du Sud paɗen gila lewru mars faade oɗo saaha joni leñol wiyeteɓe Zulu taw ko leñol ɓurgol hewde doole ɓurɓe wadde organisé nder leydi he ɓe ngala roi mabɓe ɓe ngala roi caggal kayde roi mabɓe yaltuno aduna gila nden noon koye guiri garaɓe goni e pooɗe duure saabu kay e nder famille royal o dendagal leƴƴi kewɗin tawe hen walla famille aji kewɗin tawe hen moni mabɓe foof woni koye foɗonirde moni foof ne wiiya ko kañum foti ardade leydi ndi walla ko kañum en poti ardade royaume o ɗum noon poɗodiral ngal noon ko aljuma ɓennuɗo o ko nden tigui caggal kayde goto e suddiɓe roi cankinoɗo kañumne sankide wirnoya nde ɓe gatti ko ɗon tigui ɓe tawi ne ɗaccino lettre roi o ko adine maayo hokkunomo le ɓatake taw on ɓatake noon koko fate testament ɗon koko diine isayankoɓe walla tubakoɓe kewi wadde kala saaha jomum winda ko fati e ndunu mum winda hokka avocat walla hokka neɗɗo mo hooli caggal nde maayi ko nden tigui heewi jangguede roi one ko adine maayo taw ko bindunoɗo testament mum testament o noon o holirno wonde ko so yalti aduna omo jogui ɓiyi ko goto taw ko prince biyeteɗo Mizu Zulu jaro duuɓi 49 ko kañum o halfini laamu royaume kañum tigui o halfini lefol laamu ngol caggal nde on ɓatake jangga noon yimɓe hewɓe ɗaminoɓe ma cuuɓe kolliri hen metti mumen no fewi waɗi tigui dillere mawde e nder royaume ha on roi cuɓaɗo kay wawi dognede moftoyede caggal kay waɗi fitinaji kono e oɗo saaha joni jaam fuɗɗima artude toon roi o joɗima tigui e jappere laamu e oɗo saaha joni kanko Mizu Zulu 49 o laatiɓe 49 o laatima e oɗo saaha joni roi Zulu e nder leydi Afrique du Sud ha joni kabaruji men e ɗemgal Pulaar cakkitoɗen koto Afghanistan ñalawma hanki on en kalino janggo wat boniɓe wannoɓe e nder Afghanistan to Kaboul lamorgo leydi ndi e nder ngal ɗon legal biyetegal e nder legal taw ko legal to ɓeɗon wiyeteɓe chiite ne ɓuuri hewde e ngal legal ñalawma hanki o noon bila jango
ngu wonno tigi wono gas joyo neddo wastobe fittade mum nyalawma hande o bila o ngabbi no fewi sabu be jettima capande joyo neddo basdo fittade muduma musibbe tedube gasi haalabi dum do wonno ko min tonga non kabruji men demgal plaga nyalawma jango ko musiddo mon Seydou Abdoulaye Sarr ketki malaki jam yo jam Allah jogo mi jogo on